bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawa hay mbuɗon joɓani bandiraɓe assalamu aleykum mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal roga Anndu sa andi Anndin ɗo e Piindi TV e Touba Villa tawi gaaci belɗi nanton ɗi ko Amadou ACCEL Gueye fallidi hoddundu bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko ardi en jetti Allah jomiraɗo subhanahu wa taala julɗe en laaɗo makko ɓurnaɗo windere jetten jingnaɓe men e jingnaɓe mumen seernaɓe men e seernaɓe mumen en ñaaguima Allah lamɗo ndewna nen kisal e ndenka makko wona e meɗen bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe rogue Anndu sa andi Anndin nde gabotoɗen bandiraɓe men ɓe mbinoɗen ñande en leñol wawa wuurde tan e bojji leñol wuurata tan e haame leñol jogata ko sagataɓe fellitɓe susɓe sasɓe jaɓo wonde kedde jamɗe cila wonde kedde jaleɗe leñol wawa wuurde ala mawɓe jogan haqqillaji disateɓe fottoɓe miijotoɓe haaloɓe ɗowoɓe leñol wawa wuurde taw ala hewɓe laaɓe seniɓe andaɓe jokkolɓe yontaɓe o wallitoɓe leñol wawa wuurde taw ala suwaɓe tokoɓe softuɓe ko wawɓe yaade caggal nde haajuji daña nowano hanki haade mobilaji woorde sen garti leñol wuurata koye nder hoore muɗum e ƴiƴam muɗum kono en jetti bandiraɓe men jawɓe ɓe ganduɗa ko gummiɗen toon ɓooyani jawɗen koto wiyete Dunguel Dadde sa wi Dunguel Dadde a wi jawɓe Sénégal sa wi Belel Ɓurguel a wi jawɓe Mauritanie jawɗen ko bellu en jettiɓe en jarnimama ɓe juurimama ɓe ganduɗa gollima golle jodde baɗɗe fayida no feewi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe en jetti en puɗɗorima ceerno Samba Gagnaɓe Abdoulhamid Sade Djiby Moussa Sade Diabel Samba gorko mo yermale wonde ceerno Saydou ibn Alhaji Mouhamadou Lamine Ba gorko mo Paate Gallo ɗo en calmin tan ceerno Alassane Moussa Dia mo wendu Bosoyaɓe ko sahil mum ceerno Mouhamadoul Sama Sa ceerno Samba Gagnaɓe Abdoulhamid Sade Djiby Moussa en calmini gorko mo wasake wasa koto Allah woni ceerno Alassane Julde Sall ceerno Alassane Sall mo ganduɗa ko gande joɗɗo gandal suka to banggue duuɓi mawɗo to banggue hakkille mi salmina mi ñam inspecteur principal impôt et domaine wiyete Amadou Diop gorko mo Bokke Sall Salɓe joguiɗo bureau recouvrement Almadi omon ɗo e foire o salminama o jowama o yettama en teddiniri ñalawma o ceerno Mouhamadou Bassirou Sall mo Doɗel wonde ceerno Bocar Ndiaye mo Jama Alwali ceerno Souleymani Dem wonde Ibrahima Julde Sall mo ganduɗa nan paari laamogo leydi Faye se jaaɗo wasatake mo Allah addiri teddugal mum to liggoɓe laamogo leydi Gabon ɗo en calmin tan gorko mo fana ndo galle Allah woni Amadou Gueye jontaɗo joom saaha nde yontede weeɓani nde kala nde o jolani dingal welani kala nde o haalani safani kala mo yaadani folata o wonta e haweteɓe kanko Amadou Gueye o salminama o jowama o yettama gabboɗen fulɓe leñol wiyete ngol fulɓe rangaɓe jeddi kewɗi caggal ndeɓe mbaɗi golle joɗɗe baɗɗe fayida e nder leydi Sénégal e diwan Tambacounda faade diwan Kidira o eko gandi kolli en ɓe tacci ɓe payi toon to leydi Mali fulɓe rangaɓe ummi koto wiyete mangol ko e nder Fouta Tooro e nder leydi men Sénégal ɓeɗo gabino ko El Hadj Oumar Foutiyou Tall ɓe ƴeetoyete ha joni a fa banna hakkude Tambacounda e Kidira ɓe
tawi ɗon ɓe ngannduɗaa ko leƴƴi goɗɗiɗi en mbawa haalde geɗe mumen kadi ɓe wonde ɗon kadi ɓe jooɗade kadi ɓe deeje ɓe pellitani ɓe ndenndi ɓe mbi sen pewjidani kaalɗen paamodiren en mbawa hodde mawɗo maɓɓe gooto biyeteɗo Demba Gaal baaɗo e wolde ñande Arsenal yane maɓɓe oɗo gookaji hade mum maayde wassinama konngol wi sagataɓe ngannde leñol wuura ko dow ƴiiƴam sagataɓe mumen bandiraɓe fulɓe ngannde leñol oto wuure bojji yo salo yaware so woli woli yo goto moon yeeye fittane mum fittane muɗum ndu yaha wona kedde jamde sala wonde kedde jaleɗe bandu men heddiɓe guura no suule boubou gasi dawa salamu ya jaam teŋella wanno ni no nima Hammadi Goal goko jeeya Jibril goto sa teŋella no jeey bula jeey hola jeey diallo ndona ko pullo piɗo o soñera ɓiɗo salamanama Allah wopata tanaɓe jegge teŋella e ma teŋella e ngal si boole nga e gataga e wawno aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗo e haalirde teccade Piindi TV ndeɓe gari duuɓi ɗiɗi wiyete Kanja e nder cercle biyeteɗo Kaayi ɓe jeeyi ha joni e diwan biyeteɗo Yelimane e ujunere temedde jeetati e capanɗe joyyi fayi ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom duuɓi sappo ɗi ɓe koɗi koye dow ƴiƴam ɓe koɗi koye condi ɓe koɗi koye koye cuurki e nawnawki jayge rewɓe no pella worɓe no pella sukaɓe ne jangguine e petelaji haaɓe mbawi jooɗade e nder ɗiɗo duuɓi sappo ɓe mbaɗi wuro ngo anda ngo hoɗa ngo ñiimi mbeɗa heewi wiide sa ara e nokku hay soko caalel tokosel aɗa tampi aɗa warñi a jooɗima ɓirti warñede andu ko ɓirtunoɗo warñede mum golliɗe golle sa yi wuro no dari won jeeɗo fittano mum jeeɗo ndimago mum e cagatagal muɗum ha wongo wawi darade bandiraɓe sehilaɓe rogue andu sa andi andi e nder ɗiɗo duuɓi sappo ko nden Demba Gaal lawa nde tubaji Arsenal jane mabɓe Arsenal wi ɓeɗo ummiɓe no balloya jaade e kono Cheikh Oumar kono hay goto accu pullo ko pullo tan so pullo jeeyi bonnanima wa pullo waalo so pullo waalo bonnanima wa pullo jeeyi ko ɗum waɗi anduɓe ne mbiya so tawi dutal juuɗima e hoore bande diwnu haade mum wowde so woowi woppata so gayni gandi bande koye ma fayi ndenɗen wiide o ko pullo Guinée o ko pullo Mali o ko pullo Mauritanie ngel ko pullo Sierra Leone ngel ɗo jeeya ko Niger ngel ɗo jeeya ko Tchad ngel jeeya ko Centrafrique fulɓe kala ko goto tan kañen jiidi gartano ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeegom 1896 nde commandant Alexandre fitan mo itta e haara lawu tubakoɓe wonnoɓe toon to Guinée ɓe mbi yoɓe jaggu Bocar Bio ɓe jopto omo ganduɗa ko kañum woni Faidherbe e gardugol capitaine Miller ɓe mbi so pullo wayi pulɓe Touba ko Sénégal yo Touba ko wa pullo Guinée fulɓe kala ko goto mum ko enen ceerdo koye men kono heddiɓe ceerdani en Arsenal waɗi ko waɗanno oɗo gawkaji maayi wiyama hankkandi polgo waɗi fulɓe jogoyi ande kono so jonge maayi jonge no hooƴe no yimoɓe pegan ɓe mbiyata ni Baba Guella e Ali Fall kono yataw jonge o joñinima haade o e joñe ruttade jomum sadakuji mbaɗama wiyama Demba yeehi wiyama Demba yo Demba Njooro joom taballeji e ñañoji joom piyande ɗutonoɗo e kala saaha tambatonoɗo e kala yeeso mo ganduɗa meeɗa dogde meeɗa hulde meeɗa huttade caggal jaɓannoɗo piyande condi e nawnawe jaltino becce piye ne kuere piye ene jana oɗo Demba yeehi noon heɓa fulɓe jogoɗo e ñimitanomo hol jogoɗo lomtade ha gonon debbo goto wi Demba toka Demba goko pullo jontade cuuɗo joom casal Demba mo hulani mañmañani Demba ɓuuri ñalawmaji e gueew sappo e jolo jane makko o gayni hen jeeɗiɗo heddi jeetato dogi o jaggue goto o attade joom wuren o windi he mbaɗe awdi Allah ha gonnama heɓɓe fulɓe jibino Demba mbi Demba yo Demba Njooro woni Demba coyanteɗo yimɓe doga baali cuuɗo yo be majjo ko fof o Demba so yiyama ko kelle kuljinali taballe je ñañoji goko pullo caliɗo yawa e puɗortoɗo gacce keɓortoɗo bel kam endata ko funde ha gonnam Demba yeehi Demba yo Demba Njooro Demba yeehi mawɗo goto ummi wi e guenje hen ko Demba jagguno men Demba wonno cuusɗo wonno casɗo sukaɓe rewɓe gummi mbi min jananama min certa e keddam min certa e tew kecco min certa ne ɓam nayi so Demba yeehi min jogo ko dahede min ñamminoyo komin ganda min mbatta haalde ɗemɗe goɗɗe Allah yo joomam holde goɗɗo lomtade Demba
bi kon don ne wiernu hum no monno ko de jaafuno jaggunde to ko be fayse haba mata ñoo e ñalawmaaji Medina caggal jangu ñoo fulbe hangabe ngari janti e makko tay ko wobbe ko be majjilinobe be madi koyngal konu be gonde Malik Samba Tumani gardido wetebe e hono budunkobe be jeeyi be maati nokku be nderso e caggal be payi carte be jubbitini be tedan baba uloba mo ganduda ko kanyum rendino fulbe e on saha e kanton mo ganduda cosado ujunere temede jenayi sappo e jeeɗiɗi e baba Hawna Diallo e beteɗo Hawna Malal tan Boubou Amadou Hammadi Gaysiri dewal sawalamu ya jam kole tengel oɗo gorko lutuno ñalawmaji wuli oɗo Uma Hawna rutti ko jena sappo e jeenayyi août 1924 gorko woni kedde jamde sele wonde kedde jalede piyarde mbi duyɗe mbi dayi ɓe mbimo rutto caggal mayde nana yeeso ma o wi mayde wona yeeso mayde wona caggal gacci kam mbiya yeeso me mayi janggo wona cimtol mi wasa andande ɓesnankoyde ko jalede e wiyede mi dogui mami maymi wona dogowo en cirsuɗo Mamadou Sima Diagne yawlimomo yafomo harnamo aljanna gorko ceɗɗo jeego goy koleyaɓe gorko ceɗɗo maayi e ruttaki caggal yani tekkoye muɗum caggal muɗum ɓe so gongu ɓe so fuɗɗo hangaɓe e gadugol Alpha Yaw ɓeɗo koɗitoyta ñoo e tugune ɓe cosi ngoɗon wuro e ballal Hawna Boubou mo mbinoɗen nane ga noon Elhadji Oumar ɓe mbaɗi campement ɗon ɓe gonde babankoɓe ɗo Massasi Boubou Abeyda sosi nokku ɗum ganduɗa ko nokku safalɓe biyeteɗo Abeydata ɗon Sambour Ali o wondude e Mamadou Sambour e Demba Sambour e Samba Sambour ɓe pusi ñoo ɓe jaggude Arsenal ɓe ndiwi safalɓe ɓe jotti ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi ɗiɗi debbo biyeteɗo Mayam Boubou Houleye Abdoul Gaysiri Dieynaba oɗo debbo ayi noddi rewɓe yontaɓe fof wi ndenden jimanen oɗo gayi gorko pullo o luutima lomtima sonano kanko en certaɗe keddam leñol ko fotani wuude tan wuudude bojji Alaji Amadou Accel Gueye ka bawɗo hodde bawɗo haalde konngol no yeeso ma bandiraɓe hewɓe lefol men jewtugol ngol ɓe kolli welema mabɓe eko mbatta ko ɓe ɗaɓɓiti yeɓe keɓnima ma téléphone mi tottiɓe mi hokkuma cawnude e bandiraɓe ɓe keɗima e Babou Abou mi salminima kadi mi salmini denndangal bandiraɓe kala ɓe mbawi wonde debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen kala ɗum mbawɗa wonde a salminama ammanama kadi ammantama golle ma e nder aduna o mboɗo andi tan golle mon e nder aduna o ko ɓamtare rek yidde ɓamtude e ɗemgal ngal mboɗo salmina sehilaɓamɓe kala ɗo mbawi wonde mbaɗo no Ousmane Diaw on ko woni ko toyne to wiyete ko jeeyaɗo to e Mbeylan eyyi woni ko Australie o wi Abou JOOB émission ngaji ma foof omo heeɗo ene wayno tan ko kanko mbaɗanɗa émission o omo welti hen kanko neɗimi yomi haalane ɗum kanko Ousmane Diaw wallahi o woni de bam makko ene wiye Mamadou Ousmane Diaw eyyi kamɓe ɓe jooɗi ko to Australie kono Mamadou Ousmane Ba wonno ko woni ko to e Belgique ko pullo jontare kañum nene weltinira e jonde nde kala saaha ɗo somi jooɗimi jonde wani mi siftorama hen sabu kanko golli mboɗo wiya tan bandiraɓe somi limti moni kala inde muɗum tan émission o mi ko min ñamata ɗum ha laaɓa Piindi TV ko télé moɗon ko onon gaddada so tawi fuɗɗima moni kala yo ɗaccu haaju muɗum jooɗo ferlo ƴeewa hetto ko nafoore mere woni hen ko Abou JOOB yewtan toon ɗum kala e saaha eyyi ceerno Abou waɗa wawi continue kadi ha ɗo e yesso seeɗa eyyi
Amadou Accel Gueye golle ma jooɗi peewi en dutti teddungal yeeɓiyankoɓe e dow inde Serif Diallo e denndangal yeeɓiyankoɓe Piindi TV oɗo mo mbiɗa ko Ousmane Diaw ɓe Beylane wallahi kamɓe woni joom guure en Beylane donc ceelawe nguer fonde tanaɓe belal Samba e Saybar Samba jawata mawɗo e jawata Elimane wallahi en calmini Mamadou Ousmane o yiɗi ko ganni ɗi yeewa silima ko waɗanno guure baali ceelaw ne andi ɗum en calmini Kalidou Thiam goko mum Gurdiane denndangal anniyankoɓe wonɓe caggal leydi Mokhtar Ali Sy mo ganduɗa eɗen gandi sa haali ɗum a haalat Diallo Fatimata wondude e bandiraɓe ceelanaɓe wonɓe caggal leydi kamɓe kala en mbi Piindi TV ko kamɓe jeeyi e bisimilla mabɓe jarama Amadou sen gatte ko kalden nane hande ko hande fulɓe mbiyete pamɗinama doole e nder leydi Mali jeeyaɓe Mali ɓe eɓe jeeyaka Mali ɓe kala doole mabɓe ne mawnuno darde mabɓe ne mawnuno darde mabɓe ne yonno golle baɗɗe fayida gollanoma toon tawɓe taɓe kala sosino nokkuji mawɗi ha tawi ko nokkuji baɗɗi fayida ɗi mbeɓani ha joni haaldude gatten emo ganduɗa ko kañum woni gaynaɓe e mojalnaɓe e mbeenaɓe mbeynaɓe wonen mbiya ɓeɗo foof ko bandiraɓe arnoɓe ñiiɓi mbaɗi golloɗe mumen toon to leydi Mali koɗi koddigal moƴƴal tawi koddigal bangal fayida ngal weeɓani ha joni ñawdo sen gatte ɗiɗo nokkuji ɗi kalten joni mataw hen fulɓe jawɓe heewɓe golliɓe golle jooɗe mbaɗe fayida gatten e bandiraɓe men uuro bamba ñigan mo dañi uurɗano mo dañani uurɗantako gatten e yew dokka garnoɗo frago wiyetego frago ñooro gondunoɗo e yewa balel ko goto e fulɓe woɗaɓe janto e fulɓe uwoɓe bamakko wiyete ko Belal Birama ko ɓi Modi Gumel Samba Laamu Tekkel ko ɓi Yuga Mali o wolon ganna baccam boɗewal makam oɗo so tawi ƴeewima taw to banggue janguel ɓe oɗo gokajo sosino goye kewɗe nder leydi Mali mbinoɗo fulɓe tawɓe tawaɓe kala diine ko leñol yiɗi ɗum koto diine rendinen gonden jiiɗannima e baba woni koddigal moƴƴal aduna wiya ko meɗiyata ko natti sen gatte Samba Nguma mo ganduɗa ko diwan Ndar ɗo ko ɗon ummi ɗon ɗo selwi ɗo ɗo fulɓe jowdunnaɓe gon ɗo jaaɗo e hinde fulɓe jowdunnaɓe gandaɗo gandal manggal teskaɗo e fego Samba Nguma jaaɗo e nder nokkude wiyete Ñooro balluɗo fulɓe sahaji nde poola jaktuɗo yimɓe sahaga ne jooka gatten e ñalawmaji makko e bimena goko gandaɗo biyeteɗo Samba Nguma e ɓiye ko biyeteɗo Camal Samba Nguma e Djibril ɓeɗo gardamo fulɓe e Alpha Idrissa wondude arɗo Trinne e Yeela Ali ɓeɗo ko fulɓe Dakar naɓe gonde mabɓe ummiɓe Fuutatoro tawi fulɓe Malinaɓe wiiɓe min jaɓata rendinede eɗen jiiɗima baba koddigal mabɓe fewino e yooɗino e yeɓanono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e ngal ɗo daawal en mbinanani kala ɗo leñol woni koye ƴiƴam sagataɓe muɗum en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe ɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV Anndu sa andi Anndin ma jokke jewte paaɗe so Allah lamɗo jaaɓi taw kene Amadou Accel Gueye jesam Amadou hol konngol mbannoɗa bandiraɓe e ñalawma hannde o ɗo e Piindi TV Baba Abou mbeɗe wiyaɓe tan Allah jarama ɓe jarama ko mbawi yiide e jonde nde enen mbaɗirɗen tan ko yo welɓe mbaɗirɗen tan ko yo welɓe en mbaɗirani ɗo en ko haqqel bonnude mbaɗɗen ɗo ko fewnude so weeli so metti ko sababude mabɓe
ɗum noon eɗen jettiraɓe ɗum kadi eɗen jetti hen Allah no feewi eɗen ñaago kadi saaha goɗɗo so ari kadi mbatten ko ɓuri ɗum welde kadi ko ɓuri ɗum fewde eyyi ko ɗum tan a jarama Amadou Gueye mato gasi ha laaɓi e ngal ɗo daawal on calmama on jarama on jettama e jetti équipe technique mo ganduɗa ko kamɓe jogui ɗeɗo gueɗe e oɗo studio goto e joƴi kisi Piindi TV Allah jarama gasi ha laaɓi ko ɗo katen ha jewte paade so Allah lamɗo jaaɓi